cikin cabbal ya tudu Allah jul da Rasul sallallahu alaihi wa sallam in calmi khalfa bidini e khalfa bi ada duni jina be meden in calmi ni ben ko amani tuju en bada do in shondi sukar kor ko de cen bokar alfa so cen abdullah cen an cen sere yeru cen bay rawo no kul ni ko eh ko ka ku ni nan de cen bo ara salmina ma ko ba salam fi ingila fi de cen jam yetti Allah de rasul sallallahu alaihi wasallam te zan gor kon yanno rasul bil hak Allah be yurme de modum do lewru wandu barke wandu faida en kori ndo ay yetti modo Allah ken ker timmide balle kiddide amin ya rabbi en buri modirde yina mo non e gaden eden emission ngaji gadeni gadeni ko la allakum tattaquna Allah wi biru mi on kor ko mbere ko don keba hen hulde Allah la allakum tattaquna mbere on kula hen Allah ay kulul Allah ngol moni tiabi passe partout kala ko jidda denje adi kala ko jidda denje lakar sa rewri kulul Allah denje parce que hulde Allah ni wadde ko yamir e wubut ko adi Allah yo qadar rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana inde almi fudi ban mi degre modo o ko hor ndewe goddo ko nami ngul jomira ko mi nangu nyaa dewe ba la suma ko kala mo dewdon ko wona mi sa fa sofa degre o on degre numero 2 ko jinnaabe be teddineede mujjine feede mabbe sa tawi a huli Allah ay adi ko yamri on a teddina jinnam ay Abiullah wa abiur rasul wa ulul amri minkum allawi dofto de Allah dofto de nelado makko sallallahu alaihi wasallam kadi e kala jugi de mon kugal il va non sen dewi dum ona en fewat ha la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajarin ba'dakum ba'da Allah yon julbe kor bamte dada dum kala do yeso nelado dum kala dada mom timi dani nelado ona holli man netur ya netro ya ala woni sar kilifa kor hala da ha dani man wuro dum fot ona nedi won don ha wala tamshi fil ardi marha o yi horre ya e do leda da dinka koyda rip koyda da holla wonde ka karab ka groupe ne wala wonko turtu ona ko nedi won don donc Allah ne holla ene yamir en ko podden wadde sen ba dum na ne hof sen ne mara en naftort ya parlem ko eske enen eden pari pour wadde ko Allah yamir ko e wubudu ko hadi ko dum tango ha mo jino le lewr kor ko la Allah ko tattaquna pero dum nañu kulul Allah ken wala digri gi cernu bokar aweltna mo ketinu feeg so tawi en pammi sen ndudo lewr so tawi en gardanama hen haado wiya nogas ena fawa won dawal gongal ngal yimɓe natanta elle ko dawal sakket ngal kono kadi ngal ɗon dawal ne kadi wonno foti tawrude aade o wonno foti tawrude julɗo wonno foti taw wonno foti kadi oppirde julɗo o nde wonno nduɗo lewru so tawi wiyama ko lewru pewal ena fewnita aade neɗɗo o foof ene foti wawde ɓedde hen hoore mum e nder ɗeɗo balɗe sappo ɓeta hoore mum ƴeewa holko wayli e muɗum non ceerno bocar hol tanno yimɓeɓe nangirta par ce que mi nani ene wiye laylatul qadri woni ko e balɗe sappo ɗeɗo sakket so neɗɗo yiiɗi malede hawra hen holko tindinta ɗum alhamdulillah nelaɗo ɗe sallallahu alayhi wa sallam namnano laylatul qadri ko male suddino makko namdimo o wi ko balɗe sappo cakkitte ɗe o wi ƴewteɗe ɗum ɗon ko ɗon woni ha ɓoy kadi o wi balɗe telɗe ɗe sakkitte ɗe kadi telɗe ɗe woni nogase go woni nogase goho walla nogase tati walla nogase joyyi walla nogase jeeɗiɗi walla nogase jeenayyi so tawi lewru nduugo tara 30 mayre kono noon anduɓe mawɓeɓe joom gandal en ɓe kadi jeehi kadi mbaɗi witto ƴewti lewru ndu ƴewti binde ɗi ƴewti haalulaji ɗi garte al qur'ana lijjiti ƴeewi hoto lewru ndu fotata wonde exactement anduɓe ɓe won hen ɓuuri hen hewɓe noon duttiti koto simmore nde e hoore mum inna anzalnahu fi laylatil qadri
na kongul lelul qadrani wama adrek ma lelul qadri nari labdi de lelul qadri na labdi harun al fshar buri lebu junar jonon be jetti kongul lelul qadri ngol be tawi ko karfeje jeenay ngoni don lelul qadri ko karfeje jeenay lelul ko nay al qadri ko joy woni karfeje jeenay kadi reftama labi tati jeenay labi tati woni nogas e jeedidi be mbi waddugo jamm nogas e jeedidi Allahu akbar mashallah parce que Allah la tan repeter tan lelul qadri o ma adre ma Allah la ta ko wadi foko sirri ko ile sirri il faut yimbe ganda ke je ile sirri Allah ko sirri o fijani o jamfara ko o fijara o wadara no babe sendisa ha jalkino dal ka la ko jalde pour weldini yimbe kango ile toujours sirri ko halifu won ko woni don donc ni répéter lelul qadri labi tati be tawi ko karfoje jeenay ngoni don lelul qadri lelul qadri lelul qadri be addition tati di woni je nogas e jeedidi be mbi waddugo jamm nogas e jeedidi ko don tan joodi ndej won hen non bi ko nogas e goo won hen bi ko nogas e joo kon non be hinno andude Cheikh Bocar jamm lelul qadri kon no juldete taw ko fa o faako kon ko sumara do hen jangata wala ala reglement kor fo ramuna Allah hollere dum feeram be gor wona Allah hollere dum tan jamm wada musib bam goto do juldi geedi haa pari o uddi onani jamma lele ko qadir ko hanki futni woni fanni juula wadde woni biidum hankada wawa juut sabu dum a uddi hankade sa uddi naavle rasana daantuda ngummiruda so leltino mo daani may so ko inirde taal 30 minutes o daani ma so ummiti mo way juulde witro sa wadde dum dana hankade no juulu gasse jamma ala to gay daanuda sa ummiti mbara en jew leltul qadri dewal Allah wiya walde rewde Allah haweta woni hen tubi tan ko julde kono way wasde julde ray jola djou kursel ma djulay ni la sallallahu alaihi wasallam ah wer pour fort ni djul julde ni la pour fort de djul ma wot kadi wiibe ala cerno gala ko burti Allah djuli Allah djule Allah horan Allah hajjan kono Allah djule ni la kadi wi malaikati malaikaji ni bo djule ni tak djule ni la par force ko Allah wadi pour fort ko Allah wadani Allah jeeydo nelado o juule nelado o wi malaikaaji yon juule nelado dum don ngay buri forte ko wi made made tan don ngal ke don ngal ko ko an jeew hata ko hawran mako sa wi min baale mi ko juulde ha wer sa wela ma darnde fo mbada holla holla na do ju holla na do ju bu so nelado hol hol ko hol ko ngam ngam tabu nelado non no juulde re mako ko Allahumma salli sayyidina Muhammad ha jol wonti ko duwa rutta Allah mashallah en baawa julle nelan bi Allah julle nelan Allahumma salli ala sayidina Muhammadin mon en bi ala Muhammadin mon en bi ala ko salatu ibrahim ya tan addi e goddi di fo cellani ala neddo sa wiyama ya addu ya holno dum wadir ta ba holno de prototype c'est à dire sa holno de prototype o fitan o an tan wadde ko ni wadir te neddo kan wawa wadir te non taw jiida en kongule di ciirtu kono ko formulation o tan o addi Allahumma o dum woni julde nelad donc ma mbi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala sayidina Muhammadin inshallah ayyam ala ali sayidina Muhammadin wadde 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 sa do wurdu dum ado wadde ni tan jabere be Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa salli tan poda yabere tawela mbi sallallahu ala Muhammad poda yabere sallallahu ala Muhammad poda parce que sallallahu gam ngum put sellude ni e wiide Allahumma salli parce que Allahumma salli ngonda koy nyaagati do non biida ko Allah juule ne la dum kay ni wuti parce que Allah wi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi mashallah Allah juule ne la Allah juule ne la Allah juule ne la o juuli kango wi o juule ne la donc debal Allah a subore hen ko buri hawrende ma sa wala ma kan biya min ha jammo fo mi jimare alquran nambe de jang annon cheikh bohar mo fodi nawde mo dulle amen to de sabu yimbebe ebe cohli halanede diine o nde wonno eɓe ƴetti ɗum ƴettugol ngol ganduɗa eɓe jiibi hen koyemaɓe jiibgol ngol ganduɗa ha diine o sattiriɓe ha pourni ɓe ndewa Allah normal ene sati aɗanni ko mbatten ɗo ko ene en gonani jangguinde yimɓe goni ko informude yimɓe affaire l'islam ɓe mbatta hakqillaji perta hakqillaji hakqillaji o pertani kala ko ganduɗa koɓe paam walla ko jeeyake koɓe ganduno ɓe kaɓa oɓe mbiya ala wattake ɗo makkuba misal ceerno siraji dinde addi fouta allahuma anta salam
turan ko be jamaaji mum tindiri mbare der bi wattaake do allahumma anta salam dando aajur ko addi bodi ko wasde jangude wasde finde wasde famde kanko iwi mo tawi beedo en allahumma anta salam yim fon pori wadde dum so cilmine ko duwaw mo nelaado wi o cilmindo fu yo yo do dum babira ben bi mabbe nanne mawni kini kadi jangani kede kersa ardi wi ablay jangi na allahumma anta salam e kersa do be kewi fu to baba tebe kersa wi de yo jangini kanko miji no miji modjo wi wadde yo baddaade yim baddaade do comme ça mo waawan ho jangora hen tawa o humam binnagal mu feñani sura o sura be nafi hewbe donc hono dum non a dar problème ji dine o sa haali ko ne nafa yimbe be jiyanu men def ton kon be janguno ko be mbi dum watta do on ngay jey sen mujjit sen wadde ko huuto tobe dine be ben chatinta dine en ngatti problème ben chatinta dine def ki ngel be jangi ngel be jiyani dum hen mbar lo def ki e on def ton parce que ndé ko alquran ay dine def ki def ton ki quran han ton ala de alquran ko alla jippini ay gor halani hen ko alla haali halum tottinela sallallahu alaihi wasallam wadde ko wotti donki fande dum nelaado addi fahama mu ya qur'an ko nelaado haali qur'an o ko dum alla yidi wiide do alla yidi wiide do ko dum alla yidi wiide kanko wadi tafsir qur'an kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam o tafsir dum sahaba mako woni hen goni tafsir qur'an woni hen mufassirin mawbe eden baawi qur'an ene tafsir qur'an dum gaddura ay fo tafsiran ma an koyno waktu men ko seedi heddi hen ceno bokkal ma bawmiraw bandiraaɓe ko ɗon problème o woni il faut ko goto fo ƴeewa ko yi ko no wiiɗe rewrude allah e oɗo jammale to gadi ndewra ɗum noon mbasa forsude ko ɓe jangata ko gurano kono yoyade sun goto fo suɓa tan ko hawri ko sifa ko woni nafilaji tan mbaɗago mbawɗa ene forsa wonmi la ikra fi din forsa ala tin wadde somi faami ko hedde ko balɗe sappo keddiɗe jamma foof aɗa wadde hen hakke bawɗe ma sa yiɗa luppude jammo jammo fo nafil jammo fo janggo gurano saɗa wawi jammo fo wirdu saɗa wawi jammo fo sakko hen saɗa wawi jammo fo tan waɗe hen moƴƴere ɗum noon wadde onon yewiyankoɓe awawa amane tv yo allah yed en tawede oɗon jamma e hawrude hen ha ñande wonde inchallahu rabbi machallah on jarama a jarama